Bismillahirrahmanirrahim. Bandiraɓe caggal nde jettuɗen Allah julɗen e rasul sallallahu alayhi wa sallam, on calminama, on juurama, on jettama, on jaafnama kadi e lewru korko teddundu jaltuɗen ndu, kono ko wiide muujiba jonde nde presque maire de Labgal gasni ɗum, rendini ɗo aynaɓe lesdi Sénégal, kala gaynako gonɗo ɗo min jii ɗum, en mbawa limde noon pelle ɗe, kono kanje fof e kuuɓal ɗe ngari, kala hen mbo on jiyani ɗo nelaɗo mum nan ɗo jooɗi. ɗum noon hayɓe gonani e pelle kadi nanɗo ɓe ganduɗa ko liggotoɓe e gaynaka nanɗo jooɗi, nde tawno noddago ngo jeeyingo ko président, saabu mi meeɗa noddude aynaɓe tawa wona inde président. Donc kala ko moɗo waɗa jiiɗon mbanmi ɗum laabi ɗiɗi e tati tawat ene weeli président Macky Sall, so welani ɗum tan mi woppat. wadde bandiraɓe aynaɓe notogol ngol ko adi on jettama, on jarnama e ɗum ɗon. Jonde nde ko ruttude teddugal président Macky Sall. Sa wi ruttude teddugal noon tawat neɗɗo o ko baɗanɗoma teddugal. Gonga enen 2019 en dutti président teddugal saabu en ndendadini kono wona 613 ngaari. Pawɗen ɗum e juuɗe Abdoulaye Daouda Diallo, fawi ɗum e juuɗe président Macky Sall, joɓɗen caution mum de élection 2019. Kono yonani, saabu président Macky Sall wonko waɗani aynaɓe, wonto tawno gaynaka, wonto nawi aynaɓe, wonto tawno gaynaka, wonto nawi gaynaka. ɗo gaynaka ƴewateno hanki ɗo eɗe ƴewate hande ɗo jiida. Kono ko saabi ɗum kadi ko dillen e ko faa ko, saabu dillude nde woni ɓe mbiyata so tawi rawanu ŋurani ŋatani tan laaci muɗum yaɓɓete. Hay goto ɓuura aynaɓe électorat e nder leydi ndi, hay goto kadi ɓuuraɓe fiɓade, hay goto ɓuuraɓe kadi yidde président Macky Sall. Sa ƴeewi kala résultat jaltuɗo ɗo, sa ruttima ɗomo immi ɗo, tawat ko aynaɓe ɓuuri ɗon heewde résultat moƴƴuɗo ɓurɗo moƴƴude o immorto koye aynaɓe. Hay kartal selata. Wadde eɗen poti dillude jiyeɗen, tineɗen, naneɗen. Ko ɗum woni ko saabi ko eɗen poti hollirde koye men, eɗen poti hollirde doole men. So wiyama aynaɓe noon, yimɓeɓe fof hakkillaji mabɓe kappat e leñol ngol. Kono noon tubakoɓe ne gayna, safalɓe ne gayna, jolfuɓe ne gayna, serraɓe ne gayna, jaaguji ne gayna, kala leñol ngol miijiɗa ena ayna. Kono noon bandiraɓe, so wonno juma noon imam o ko pullo wonata. ɗum noon ala kulli al daraɗen dadaɗen, ko ɗum saabi mbiɗen eɗen dutta président Macky Sall teddugal ɗon ɗo darani aynaɓe, ɗon ɗo ittani gaynaka gueɗal, saabu ko ɓooyani tan. En kalañi ranse dolli, en kalañi forage uji pastoraux, en kalañi pistaji production, en kalañi parquage de vaccination, en kalañi vétérinaire uji, docteur eɓe safroɓe jawdi ƴettaɓe e laamu mum. ɗum ɗon fof sen tegui ɗum ɗo ko ɓooyani tan, wona mawnam Ismaïla nan caggalam e kalde pelle he o haali yo laabi mbaɗe ngam hakkude aynaɓe e remoɓe, jam wona ɗon, jam duumiɗo, saabu kamɓe jiidi yumma e baaba. ɗum wonko président haali hen te oɗon gandi pelle aynaɓe ɗe wonko poti liggade hen ngam ngesa woppana lappol gaynako oɗo rewi, gaynako o ne reena jawdi mum wasa bonnude ngesa janan, beele jaam ina daño, saabu ene heewi caɗele gonɗe hen. ɗum ɗon tan ina yona teddugal. haala haalañi ranche dolli, haala haalañi journée nationale de l' élevage, ganduɗa aynaɓe tan jogui ñalawma no woruno président woppa golle mum, woppa haajuji mum, ara jooɗo huccito e men gila 8 heures subaka ha 18 heures kikiɗe, ombo en heeɗi eɗen kaala goƴaji men e caɗele meɗen o rutto jaabo eno ƴetta hen mesure. ɗum ɗo tan ina yona ruttude teddugal, ko ɗum woni saabi noddagal. Paamon noon ina wawi wiyede initiative o ko Aliou Dembourou, ina wawi wiyede convergence des éleveurs, kono paame wona min o, wona convergence, ko onon bandiraɓe, ko onon pelle ɗe, ko onon aynaɓe Sénégal jeeyi. Saabu mi yiiɗa chaque département miɗen jiiɗi ko famɗi famɗi capanɗe tati neɗɗo immo toon. ɗo ɗum waɗate ɗo noon ina faaɗi, kono noon ma ɗum yahñi ha hay boowal ngal waɗe basuji e écran géant uji ngam wawa ƴettude ko famɗi famɗi hedde ujunaji 5 neɗɗo, tawa département fof ina yiya hen hoore mum, tawa kala commune mbo jiiɗa e Sénégal aussi ñande hen neɗɗo mum ene immo toon. So hooti kadi wawa haalande yimɓeɓe muujiba ngo caggal weltinde nde e teddinde nde, ko mbaɗen kartal gootal juillet
que 31 juillet de mbeɗa sikki kala gaynaka so naate irna yo wat toon hoore puccu e Benno Bokk Yakar président daña majorité assemblée nationale o yiɗa ko yiɗi wadde koye leydi ndi o waɗa ɗum tawa caɗele ngala hen ko ɗum ɗo woni kala ko jiiɗon ngamri ndi e piiri ndi e poɓɓugol ngol fof ko yummum jombaji fof ko majorité o yomba heɓe le 22 mai woni journée mo ganduɗa ko nden waɗete mamin gartu hen e jolfes Allah jaaɓi le 22 mai grand théâtre président Macky Sall ene waɗe toon ene teddine toon e yeeso aynaɓe Sénégal pop noon jiɗɗen ɗum ɓe tawe kadi hay goto heedaka hen pop goni yeeso goni hoore goni caggal ko waɗate ko o gon jeeyi so président Macky Sall hombo teddine noon hombo rutte teddungal hol teddinirteɗo ñalawma o teddodirtembo ko ay Ablaye Daouda Diallo woni parrain o hol marraine o ko madame Mariam Faye Sall sabu convergence des éleveurs walla aynaɓe Sénégal kala nde gimmiɗo heɓe jaa journée nationale de l' élevage min de mi tinani kan keɓatmi ko mi addana on ɗum aynaɓe waɗata hen mbuɗumum tan ko président Macky Sall so ɗimmati ko Ablaye Daouda Diallo farba gom ene heeɗi ko kalanmi ko ene andi kadi ko noon woori weeɗata min matériel sonorisation ngaji jahoji ɗi toon ko madame Mariam Faye Sall kala nde journée o immi kala bagage mbo jogui ndiyam e gueɗe o ittat ɗum o waɗa ɗum e disposition meɗen wadde noon so en mbaɗi ñalawma poɗɗo noon mba dañata yummiraɗo mba daña babiraɗo o ko Ablaye Daouda yummiraɗo o ko madame Mariam Faye bandiraɓe ko ɗum ɗo woni ñalawma paɗen o